ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to selenga momori Madina Gunasa Nasrullah ko on waktu yoni ha to d'accorde ndulmaji dembe to Daka mo Madina Gunas kame d'accorde asle balla Mamadou Ba welamaro ene jiya en gardede kabruji mena to leydi Sénégal Daka mo Madina Gunas lulnde alli yankore balde sappo nyalawma hande o tijjama toon horejo leydi Sénégal Macky Sall ma en ketto hen musidɗo menen Amadou Sambalo to leydi Mauritanie jonde jeeteɓire hakkunde laamu leydi Mauritanie kami laamu leydi Maroc nden jonde waɗi ko toon to Rabat kene foto wonde sappo e tati sifande golle sifama toon to leydi Mali colonel Assimi Goïta neli c'était timmuɗo no fewi subaka hanki o yeehi toon to Nouakchott ngam kaldigal ko fate banggue ɓiɓɓe Mauritanie naɓe wareteɓe e nder leydi Mali to Guinée Conakry colonel Doumbouya holliti ñande nogas e ɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen ma wona jonde leydi ndi kala jonde kaldigal kame beldal ɓiɓɓe leydi ndi ɗum noon ko ñande nogas e joyya mbiyen noon nogas e ɗiɗi nduɗo hen lewru to Côte d'Ivoire kaldigal hakkude ɓen koninkoɓe golle fuɗɗima ñalawma hanki o rende maje golfe kabruji mena manawen ha toon to Burkina Faso Libéria Tchad fayma to Gabon Nigéria kame Algérie ha to Arabie Saoudite leydi France ha to Ukraine kame Russie musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗena fulɓe mbi ko hoynanteno so sami foti go hoccede gorel teya e dow meɗen ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoredi nooro ari ko wallude e safrude ha moƴi kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet aytaren seeɗa feccere feccitande kasuwarga gulna ndiyam ha wula juppa e nder he aɗa yara aɗa yarda jam jam aɗa yiito hen hoore maɗa an neɗɗo mo ɗaɗi mum piɓi ƴiƴam dogata e nder ɗaɗi mum jokkodire gorel teyya jaaɗo ha jooti yahata juma yahata jama jokkoyta e ndam yahata e haaji mum kala jokkodir e gorel teyya an tuƴiɗo donkuɗo foccade yaadu mum mo koyɗe musata ɓandu musata ɓandu wula jaw jaaɗa jokkodir e gorel teyya an joguiɗo karƴak nonne kadi jogui AVC mo nangata taare caɗele gorago kala jokkodir e gorel teyya ma yiite hen hoore maɗa heɓi cettima gila battiyarde gorel teyya oɗo saaha jiitima koye mumen battiyade haaju men kala sa yiiɗi hebde ko laaɓi e gorel teyya hettoɗe tonggode jokkodira hen ma yiite hen hoore maɗa joni joni so tawi koto Italie gonɗa aɗa yiɗi jokkodirde gorel teyya mbatta ko 0039 339 85 66 739 nototoma ko ceerno Abouli so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Touré 00334 643 29 22 96 so tawi koto Centrafrique gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Diallo 00236 75 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou So Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa Harouna Ngayda 00337 82 33 80 55 so tawi ko site mabɓe internet ko www.gorelteya.com ɗeɗe tonggode kala hen leydi ndi gonɗa sa jokkodire mabɓe kalane no keɓirta gorel teya site mabɓe internet ene sifi
kala ñabboji ɗi jiɗɗa safrade mbadden danda faade gorela peya kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe hoyre-biir sappo e ɗiɗi mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo men Seydou Abouba Diaynde weltare ɓiɓɓe fulɓe ne siftina mon kala jiɗɗo yebde yewtere suudu meɗen towol fajiri ɗum noon ko kala alet so yi ha woni sanga 17h40 woni 5h kikiɗe pawɗo kene fota wonde minute aji capanɗe nayyi so tawi a jaggi oɗon sen taw koye canal 214 walla so tawi joguiɗa ko parabole ji keddiɗi kala sa waɗi téléchargé tan ma heɓ oɗon sen mbawa yebde yewtere suudu meɗen yewtere suudu men to wol fajiri ari ko ɓurde ɓattitade bandiraɓe fulɓe kala ha moni kala yiito en hoore mum nde tawno ko enen kala ndendi nden yewtere moni kala noon ne foti wattude en haqqille mum anda kala ɗo woni ene jogui ndimagu wawde nottade yewtere nde kadi ne jogui ndimagu wawde nottade ɗum ko hakkude ganni men kamen ndema e awa e gaynaka e fina tawa men kala kabruji men ɗemngal pulaar jeheten ko ha toon to selen ñande alet jawtuɗɗo henno jeegom nduɗo hen lewru ndu gonɗen kene fota wonde sappo e ɗiɗo almudo deftima toon e yeeso sappo e ɗiɗo ceernajo taw kadi ganduɗa koye gardegol ceernajo duɗal wuuro ngo woni ceerno Mouhamed Seck ko wona ɗum kono selen naɓe taweteɓe caggal leydi ha e nder wuuro ngo kala darime en darde fayidinde no feewi kono ne kadi rewɓe wuuro ngo kame jinnaɓe wuuro ngo kala kolliti darde mabɓe nafoore mabɓe faade ɓen sukaɓe almuɓe ha mbawi rendinde deftere jomiraɗo e koye men taw kadi ene nawdi hen ɗemɗe goɗɗe gam janggude hutorade gurdam mumen ɓen sukaɓe almuɓe noon reftiɓe toon ñadale jawtuɗo hen no woni hen jeeya ko toon to Mali woni hen koto Sénégal woni hen koto Guinée Bissau nde tawno ko tawete e duɗal ngal ko ene yoni no feewi kono jaraten dendagal bandiraɓe duwinoɓe e nder ɓoggi ha e nodduɓe ha e wallitɓe wadɓe hen gueɗe mumen kala gam oɗo saaha dusodirde men ko fate banggue refto ɓeɗon sukaɓe nde tawno sukaɓe reftotoɓeɓe hen ɗiɗo ko sukaɓe meɗen ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar ma en jaaha toon to Madina Gounasa dakamo Madina Gounasa jonde wattude kene foto wonde capanɗe jeetate go jonde joɗide gila tan joyi nduɗo hen lewru jogori gazda ñande sappo e nayyi woni altina paɗoɗo hen ñalawma hande o noon hoorejo leydi Sénégal Macky Sall tejjanoɗo ma julton juma ñande aljuma nde hawre noon waɗi waylo kono ko aset hande o wo yetti toon to lulnde Daka lulnde alli yankagala gam jangude Qur'anil Karima e julde annabi o sallllahu alayhi wa sallam e binde duwoji e nehde fittande mum faade joomum taw ko lulnde worɓe ɓolɓe nde neɗɗo kala soccata ɓernde mum ha laaɓa faade e jomiraɗo garangala mawɗo leydi Sénégal toon to Daka ma en ketto hen seeɗa musidɗo men Amadou Sambalo haade men artoyde ko ɓuuri hen yajje ñalawma janggo so jomiraɗo haaji Amadou Sambalo to Madina Gounas hono yaari o saaha mo gonɗen. jarama Sar Abdullaahi Saar no wiwade kala hitande so Daka o yonti ono président Alaji Macky Sall eɗen gandi o waratno Daka mo Madina Gounas guila o wonnande lamɗo leydi ndi alhamdulillah min ko woni lamɗo leydi ko kadi o ɓeydi arde Daka mo Madina Gounas eɗo saaha mo kalɗen kanko Alaji Macky Sall omo taweɓe Daka mo Madina Gounas eɗen gandi so fandima wuuro ngol ceerno he nelde mum ceerno Ibrahima ceerno yo hawre makko toon to Madina o jaɓɓomo toon bismomo toon kono kadi ɓe juura rawde sosraji Saladino Saydou on saaha kanko Alaji Macky Sall e délégation min ɓe ɓenna ɗo e Daka mo Madina Gounas gueɗe Madina Gounas noon ha ɗo e No battery, please charge. ɓe dari gam rende kisal julɓe e rende kisal hoorejo leydi Sénégal o saaha mo kalten kaw Alaji Macky Sall o yettima ɗo e Daka mo Madina Gounas o wonde ceerno e dendagal délégation kal e kuuɓal kanko mo leydi Sénégal ɓami arde no mbiɗen ni Daka ko adi komo wona mawɗo ceerno haali ɗum e wasiya wiide bandiraɓe julɓe yo jaltu jaɓɓomo deejre e tewe to wala luukali ala kadi fuɗɗude
min ñaguima yafuya no feewi ilema o ne waɗi dille kono ma en gartoy hen ñalawma janggo so jomiraɗo haaji oɗo saaha mo gonɗen bandiraɓe kala jaɓɓima mawɗo leydi ndi mo ganduɗa guila wonani hoorejo leydi Sénégal ne ara toon to Daka mo Madina Gounass kono kadi guila tan woni hoorejo leydi ndi kala hitande ene ara toon to Daka mo Madina Gounass. Daka mo Madina Gounass ko lulɗe dakaji alliyankoji luliɗi toon to Daka mo Madina Gounass hakkude jangude deftere Allah teddunde tan e rewde Allah subhanahu wa taala kono ne kadi duumade istighfar kono ne kadi hamdi hinade e subhinade kala e yettude jomum nde tawno jomiraɗo e kala saaha aɗa foccoyi soccude ɓernde ma ha laaɓa parna ɗum e makko ko ɗum woni jonde nde ganduɗa fewnuno ɗuma ko khalifa e on sanga woni ceerno Ahmad woni ceerno alhaji Ahmad Sey woni ceerno alhaji Mouhamed Saydou Ba ganda oɗo saaha mo gonɗen woni khalifa mo Madina Gounass ko ceerno Ahmadou Tijane Ba mo ganduɗa hande jaɓɓiɗo mawɗo leydi Sénégal taw ko lulde kene wona balɗe sappo fuɗɗi ko joyinduɗo hen lewru so jomiraɗo haaji Daka o jogori sakade ko ñande sappo e nayyi woni altine paɗoɗo hen o ma en garto hen so jomiraɗo haaji mawɗo leydi Sénégal noon jillu makko ko jillu balɗe nayya ɗum ko caggal ñalawma hanki o nde o rewi to Kaffrine Kaolack kono ne kadi ha toon to Tambacounda maw jokku noon walla nde nguɗon jillu gam yurnitade yoga e gueɗe faggudu kadi lisnodirde yoga e taweteɓe e nder ɗiɗon diwanuji kala mawɗo leydi ndi Sénégal hanki wo hoccodiri yoga e ɓeena wonande dawriyankoɓe ha tenti noon ko fate banggue wonande ɓeena wonande jagorɗe makko gam artude ko fate banggue golle leydi ndi ko ɓuuri wasiyade wonande ɓeena waɗoɓe recruté woni tan ƴettoɓe yimɓe faade e golle ha tenti noon ɓen jagorɗe makko ɓe wo ɓooyi haalde wo holliti yiddemo ko ɓen mbaɗa concours moni kala ƴette e golle taw wona tan joguiɗo junggo tongo walla jogui bande nana dow walla neɗɗo goɗɗo walla connaissance walla ko wawi wonde kala ƴettuma wanma ɗon taw ɓiɓɓe leydi ndi kala ndendi golle ɗe ɗum noon o joofi ɗon koko fate banggue train express régional mo ganduɗa wo holliti hay ɓen gollotoɓe ɓe kanko hoorejo leydi ndi hay goto hen wo anda kono kadi wo erima jagorɗe nde ɓurata wawde ɓattade ɓesguji leydi ndi kala ko fate banggue golle dendaɗe leydi ndi kala nde watta nde wasas nde riwtete kala kene wiye enɗam e gandodiral e musidɗagal e bandiragal moni kala ƴette taw ƴettirte ko fodde gandal mum e humpito mum ko ɗum woni ko nawrata leydi yeeso jagorɗo hakkude leyɗele woni madame maître Aissata Tall Sall hanki jaɓɓima walla joɗodima e on toɗɗaɗo jogorɗo joɗanade Sénégal toon to Chine woni Sori Silla jogorɗo wonde ambassadeur kesso gam oɗo saaha heeɓi kayitol yamirore mum nde fuɗɗoyto golle muɗuma fitinaji bannoɗi hitande yawtunde woni hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ha ganduɗa kene fotto wonde sappo e tato sappo e nayo suka wasi hen fittande mum ɗum noon ko filñitere nde ganduɗa wanno ɗum ko seppoji gulɗi jaw caggal nde nottano wo caggal nde noddano yo nottoyo ñawore mum walla mbiyen yo nottoyo noddandu wonande Ousmane Sonko caggal nde o tuuma ko fate banggue gueɗe hakkude makko e Adji Sarr mouvement MDD ɓe kolliti hanki ñalawma ɓe juɓɓini ko fate banggue janggugol Qur'ana e duwanade wonande ɓen sukaɓe mayɓe hen kono kadi ɓe gullitima khalifa général mo murido wonande ko laamu ngu fonno ma wat hen loskoji luggi no fewi wadɓe ngal ɗon baɗal mbawa jaggede ndewne lawol ala kala ko gasi hen ha o saaha mo gonɗen dongnoɓe taxiji taweteɓe nder Dakar kolliti mette mumen no fewi ɓe kolliti ñande altine nde maɓe mbaɗi yaadu mabɓe yaadu ndu no foɗɗoto koto place de la nation ha fayma to RTS gam hollirde ɓe wonande motoje tokose biyeteɗe cag woni tan ƴettoɓe nelde ƴetta kilineɓe ene jaaha ne garta taw kañumen ndewata e embouteillage ndewata haydara ene wonde wara gaynde ɗiɗon kala oɗo saaha tetti kala koɓe ponno dañde te
teni kadi ɓeena ala kala ko joɓata e koɓe joɓata ko ngam hollirde kamɓe hande golle mabɓe jahani ɗum noon maɓe mbaɗ yaadu mabɓe ngam wullitade ɗeɗon gueɗe teskama koko jogori ɓeydade kala ken wiye ciment e nder leydi Sénégal ɗum noon ko caɗele dokiɗe ko wayno guerre hakkude Russie kame Ukraine uddugol keerol hakkude leydi Sénégal kame leydi Mali wi noon ko secrétaire wala min wi noon ko secrétaire général gardiɗo Dangote holliti oɗo saha ciment koko jogori ɓeydade e nder leydi Sénégal ɓen awoɓe ha yahoɓe maaje kadde leydi Sénégal kala ko fate banggue météo mo leydi Sénégal ne rentinaɓe ko fate banggue bempeƴƴe towɗe mbaɗino kaaƴe nde joomum ɓurata wawde renta ɗiɗon uuleji towɗi no fewi kene fota wonde ɗiɗi piccal 5 métre wonande ɓen awoɓe nde mbawata rentade ɗum noon ko balɗe ɗiɗi aseɗa hande ha fayanma alet janggo kala Ousmane Sonko hanki huccodiri e jaarindiyankoɓe ngam artude e toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fate banggue dawrugol ha tente sungoji local jawtuɗi o holliti yimɓeɓe kala jiyi noɓe piiri wonande laamu ngu ɓe gañima e nokkuji kewɗi no fewi ha tenti noon ko wayno wuro Ziguinchor kame yoga e nokkuji kala o holliti wonande laamu leydi ndi yinno ko yaɓɓudeɓe kono ɗo saha andi ɓiɓɓe leydi ndi kala nottima wonande mouvement mabɓe o ko wona ɗum ko kadi o arti hakkude makko ya Adji Saar o holliti ko fate banggue on dossier to banggue makko kanko Ousmane Sonko on dossier ko dossier mayɗo mes wona gommittoɗo ko wona ɗum ko kadi o holliti e kala saaɓe ponno nottade wonande police ponno nottade wonande suudu ñawore gam signinde andinede aɓeɗo hen kono o holliti ken wona lebbi ɗiɗi ko nattuɗo ya toon gaamu ɓe ɗoftakimo kankone kala ɓe ɗoftaki o ɗoftorago ɗumen o arti e yañade yoga e sifa ɗiɗon konnguɗi ziyara mo waɗano duuɓi ɗiɗi woni ziyara tiwa wona ko ñalawma janggo waɗata woni 13 nduɗo hen lewru ɓiɓɓe julɓe noon ha tente tijaniyankoɓe giwi yoga e nokkuji kala ɗo sa puɗɗima hewde to wuuro tiwa won taw koye yamirore ceernajo duuɓi ɗiɗi hitande ujunaji ɗiɗi ɗiɗi hitande ujunaji ɗiɗi ha fama hitande ujunaji ɗiɗi go waɗani to Kédougou nokku biyeteɗo ñemenke ko wuuro wiyete noon ko debbo goto ɓinguel mum majji toon taw ɓinguel ngel yarata koye lebbi sappo ɗum noon o holliti ko jamma alhamisa ne joofi aljuma noon sanga 20h woni tan sanga julal gueƴe nden o lelni cukalel ngel e suudu makko o yeehi boutique sodoyde kosam nde o arti o yiyani cukalel makko nden noon wo noddi baba galle makko woni bamum cukalel ngel on noon ɗon e ɗon yaɓani police kame gendarme kala leelani ɓen hettuɓe réseau sociaux cari ɗum no fewi cukalel ngel ne yiile ha oɗo saaha mo gonɗen suwa taw yitede ko fate banggue ñaw coronavirus 1,350 neɗɗo woni testade subaka aset hande ko jeeɗiɗo tawani jogui oɗona boros ɓen jeeɗiɗo hen nayo koye Dakar hen tato ko toon to Thiès sen giwi to leydi Sénégal koto Mauritanie paɗena to leydi Mauritanie jonde towde jonde jeetaɓire taw kadi ganduɗa ko toon to Rabat ko toon jonde nde waɗi e gardugol hoorejo jagorɗe leydi Mauritanie woni Mohammed Wuldu Bilal jaɓɓimamomo toon nandoma kono fewi woni Aziza woni Aziz hoorejo jagorɗe mo leydi Maroc nden jonde noon ko jonde towde no fewi gam kaldigal faggudu e golle e jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame leydi Maroc ɓe kolliti gartam mawɗam teskama iɗiɗo hen duuɓi cakkitiɗi wonande jokkodiral to banggue Mauritanie kame Maroc ha tenti to banggue yoga e gueɗe dendaɗe ɓe kolliti kadi ne ƴelliti faggudu leyɗele ɗiɗɗe kadi ene ƴelliti golle ha haaɓi jonde wasam gollagu hakkude leyɗele ɗiɗɗe ɓe erima kadi cehilagal e moɓodiral wondude kadi e gonga e ɗoftodirde e fawade e dow lawol hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ko wona ɗum ko noon kene fota wonde 13 toɓɓere woni ko sifa toon nandiral e calɗi kewɗi ko fate banggue golle hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Maroc kala keddoɗen ha joni koye on jagorɗo hoorejo jagorɗe mo leydi Mauritanie woni Mohammed Wuld Bilal roi Mohammed VI mo Maroc yuɓɓinanimo ñalawma hanki o
kaccitaari mbandi no bottaari ni taw koni hinde dowro e mawde no feewi jiida noon e kaccitaari sosoɓe taw ganduɗa ko mburu tan e ñebbe kono to henna noon ko tew tan ganduɗa e petit pois ene wondi e lanti e gueɗe goɗɗe kala ɗon noon hewɓe ne moƴƴa ɗon ha tenti noon e camcamɓe ɓe nden hira nden kaccitaari noon tawtorama ɗum halifaɓe mawɓe ɓe leydi Maroc kono ne kadi e on c'était timmuɗo giwɗo to leydi Mauritanie gam kaldigal ha ɓuura kadi sanje jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ha joni to Mauritanie keddoɗen jonde horejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Azwani hakkude makko e PDG woni King House Gold taw ganduɗa ko tasiyat biteɗo Jean Paul nden jonde noon ɓe kaldi golle oɗon société golle mum eɓe to golle mum kamɓe ɓe gollinta kala darde mum timmude e nder leydi Mauritanie e haɓade ha tenti ko fate banggue wonande ɓen jooɗi ɓe ngala golle kala kanko on PDG noon woni directeur nde o yalti toon holliti beela makko no feewi faade mawɗo leydi Mauritanie gam darde mum e wasiya mum faade e ngal ɗon gollorgal aljuma hanki subaka c'était timmoɗo iwi toon to leydi Mali taw kadi ganduɗa ɗo wi on c'était ko jagorɗo Abdullaahi Diop jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Mali ɓe jettima toon to Nouakchott hanki kono teskama jaɓɓugal ngal ne ɓuuɓi no feewi kaldigal ngal ne ɓuuɓi no feewi ɗum ko teskede oɗo saaha welani no feewi hakkude Mauritanie kame Sénégal ɗum ko cagga hakkude Mauritanie jafoɗon kame Mali gam teskede ɓiɓɓe Mauritanie naɓe wareteɓe leydi Mali ne kewi no feewi hayso tawi woni ko par accident ji kono kadi hewɓe hen kolliti metti mumen ngal kaldigal on ari ko yidde laɓɓitinde leydi Mali ma waɗ hen loskoji jaƴƴi no feewi nder ɗin loskoji ha ande hol waɗɓe ngal ɗon baɗala siftinde on guila tan jeenayyi lewru janvier wonande CEDEAO yowino leydi Mali e banggueji mum kala ngan saga noon leydi Mali yaɓani to Mauritanie kame Guinée Conakry kala gam uddite toon lawol muɗum faade to kaggulaɗe ɗen ha kayimne wawa tigui yoltude hujjaji mum kono ɗo sa teskama caɗele ne ɓeydo e kala sa hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Mali Mauritanie najo biteɗo Mohamed El Amina wuldu nema o holliti kene fotta wonde o holli taw kadi ganduɗa ko pinowo toon to Bassik no o holliti kene fotta wonde capanɗe nayo e nayo ɓiɗɗo Mauritanie najo fittandu mum ittama e nder leydi Mali taw ganduɗa woɗɗani keerol hakkude Mauritanie e Mali kene wona capanɗe tato debbo nana hesnine jooɗi kame sukaɓe mum kala ne gonti wayeɓe ɗum ɗo hen noon wona hunde fonde yafrede ni wona kadi hunde fonde tan larde ni ne ɗaccede tawno leydi Mauritanie leydi Mali ko leydi cehilagal ko leydi gotiri kono kadi ɗeɗo henna gueɗe ko gueɗe ɓurtuɗe no feewi ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗɗen gaten koye gardiɗo galle dokkirowo ndiyam mo leydi Mauritanie woni galle tambiɗo ndiyam jareteɗam leydi Mauritanie directeur mawɗo riwi wonande gardiɗo galle tambiɗo ndiyam to kay hayɗi woni Wulde Sidi Bouya ɗum ko caggal nde o yaltini audio ji makko e nder WhatsApp ɗin audio ji noon cara no feewi ɗin audio ji cara no feewi taw kadi ganduɗa o haali ɗon ko ñande 13 nduɗo hen lewru woni ñalawma janggo o ma wonande ndiyam kuppu e nder wuro ngo taw kadi jeeyata sababu ko golle to manantali gam aditademo société o yaltinde golle muɗum ɗum jeeyi sababu itta e golle makko ɗe mbiya tan yimɓeɓe ndeɓe nden totto no feewi haalde hunde taw suwa taw ɓanginede to kaggulaɗe mo Nouakchott suka gorko goto kam wasi toon hanki fittandu mum woni inde makko ko Hassana Wuldu Alrami ɗum noon ko suggorko liggorno ko toon to port mo Nouakchott ko yani makko conteneur goto yani makko wasi fittandu makko jillu Wuldu Zahafa woni jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi jillu mum to Nouadhibou gam hanki yurnitade yoga e cuuɗi safara taweteɗi toon gon jillu noon o holliti o yurnitima wonande hôpital uji kame dispensaire uji kewɗi gondi toon kala ko manki ko kala teskama ɓoyatama mbatton hôpital mawɗo no feewi taw ganduɗa ko spécialiste mawɗo no feewi ma mbaɗɗum ɗon kono o hokkirani oɗon dat jogorɗo waɗede hena jafoɗona jagorɗo taw ganduɗa ko jagorɗo kotki leydi Mauritanie o holliti wuro Sehil Babi ne tawe nder état mo Guédimaha
wonande laamu leydi ndi hoorejo ndi gila ari e gardinde leffol laamu holliti nokkuji ɗi kala ma waɗi hen logement ji paydinɗe no feewi holliti ɗin logement ji gonnoɗi e mahede toon to wuro Sehil Baɓe 50 logement gasi ha laaɓi kene wona 3 métre carré mo ganduɗa ne tawi hen pièce aji ɗiɗi e sal mawɗo kono ne kadi en defirka kam e lotorde holliti ɗen gueɗe kala maɓe jokku hen golle maɓɓe ha ɓuura wawde yuɓɓude ɓuura kadi wawde yadude e jammanu ha joni to Mauritanie keddoɗen suudu ñawore ndu leydi Mauritanie ñalawma hanki o itti kala kene wiye contrôle judiciaire kene fota wonde 12 ɓen yaadunoɓe gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie tumanoɓe ko fate banggue mbuñare oɗo saaha aɓe mbawi yillade nder leydi ndi mbawi tawtorede yogay batuji ɗum ko caggal nde ɓe kalano ɗum ken wona lebbi jonƴi no fewi so tawi noon ko Aziz hoore mum ene heddi e mum ɗo ha lewru septembre mo ganduɗa tumaɗo ko fate banggue dirtingol ngaaluji leydi ndi to banggue ñaw coronavirus leydi Mauritanie 1350 neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo mboros ko yimɓe hay neɗɗo goto tawa kane jogui o mboros jafuɗon hay goto wondani hen hay goto wasani fittan mum kono ɓe koliti yimɓe ɗiɗo celli hen so tawi noon woni ko ƴewdugol ngol ɗon 1900 mbaɗa ko test jawɗo 350 mbaɗa ko laboratoire sen wi to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paɗena to leydi Mali DDR eɗen gandi ko catala gongal oɗo saaha haɓade ɓen joguitiɓe armeji e nder leydi Mali kono kadi DDR mo Tombouctou caggal nde ɓe ketti toon armeji kewɗi no fewi gam wasiyade ɓen pelle joguitiɓe armeji ne mbawata joƴƴinde armeji mumena ɓen noon kañumen ne goyitima kolliti caɗele mumen guila tan ngal ɗon catala DDR yamiri yoɓe ɗaccita armeji guilde noon ɓe kolliti koɓe jooɗiɓe galleji mabɓe teni kadi addannoɓe ummade oɗo saaha ko addude nden kay kisal ɓiɓɓe leydi ndi ha tenti noon e finoɓe toon e nder diwan mo Tombouctou kono guila ɓe giwi wonande e habtade ɓen harbiyankoɓe guilden koɓe jooɗiɓe e wiide porte parole mabɓe Idrissa Youssoufa Mayiga état o haydara waɗani taw yiddeɓe ko ƴettede ɓe keble ɓe mbatte e armée leydi Mali kono guila nden haɗo ala kala ko haala hen haydara toon to région mo Meneka fitinaji mawɗi mbaɗi toon ñande talata ha faynma alarba alhamisa jawtuɗo henno ɗeɗo balɗe tati ko kareli muusi hakkude harbiyankoɓe yonɓe joguitiɓe armeji ɓe gona pelle ceɓɓitiɗe en wonde jamburen ko ɓen pittali men guitta koɓe yonɓe no fewi to nokku biyeɗo tamalat ne tawe nder région mo Meneka e wiide AFP jayde leydi France e MSA wonande mouvement mo Aljawad noon kadi Moussa Abdourahmane goɗɗo kadi wi Washim Nashri e nder France 24 to leydi Mali keddoɗen wonande ñalawma daranade fodde debbo ha heɓa gueɗal mum e nokku kala ɗo wawi wonde heɓa ɗon fodde mum ha timma taw ala pooɗe ndure ala sekodirede on debbo noon biteɗo madame Doumbouya mamma koyta taw kadi ganduɗa ko gollotonoɗo gonnoɗo président darantoɗo fodde taw kadi ganduɗa koye catal bitegal CPI woni cour pénal international mo ganduɗa waɗi toon duuɓi 6 mo mandamum gasi wo joɗodima hanki hoorejo leydi Mali woni colonel Assimi Goïta ɓe dañi yewtidde ko fata banggue caɗele rewɓe Mali e nder leydi Mali kala o saaha ɗen caɗele kewɗe hono mbawata wawde safrorede ha moni kala yiito hen hoore muɗum isin biteɗo isin biteɗo texte SA taw ganduɗa ko isin pewno tisiji woni bagueji guila tan hitande 2020 on isin uddino demude mum ha tiiɗi caggal ndeɓe ndewete kene fotta wonde milliard uji ɗiɗi e koppareje franc CFA ɗin milliard uji ɗiɗi noon ko ɓen gollotoɓe toon taw kadi on isin ko isin laamu ngu noon holliti gila o udda ha ɗo hewɓe nana jooɗi galleji men ñalawma hanke o laamu ngu holliti oɗo saaha ma yaltin 6 million ngam yobde ustude ñamale mum beele kadi on isin wawa uddidde ko ɓuuri yawde toon to segunaɓe noon finoɓe toon kolliti hen
weltare men no feewi ɗum ko caggal nde ɓe teski gila tan oni sin uddi hewɓe hen nana jooɗi galleji men hay ko ñaami ngala sembeji barhana taweteɓe nder leydi Mali jahata to Niger wi noon ko commanda général Laurent ɗum ko jonde mabɓe ton to Wagadugu ñalawma hanki o holliti ɓe jahata won hewɓe winoɓe so tawi ɓe giwi to leydi Mali en wayma ɓe nawe to Niger walla Burkina Faso Côte d'Ivoire ni ha to Ghana kala oɗon saha noon o holliti kankon général so tawi kay ɓe giwi to leydi Mali hay leydi gotiri e nder Afrique ni Niger ɗe jahata ha joni toon to Mali keddorɗen gartaten koye hakkude colonel Assimi Goïta kame hoorejo leydi Mauritanie kaldigal téléphone hakkude mabɓe haade sete timmuɗo yettade toon to Mauritanie ñalawma hanki o ñande jeetati nduɗo hen lewru ambassadeur mo leydi Mali jooɗi to Nouakchott noddanoma toon to jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Mauritanie ngam wawde laɓɓitinde ko jeeyi sababu ɗiɗo hen wargoji ɓiɓɓe Mauritanaɓe e nder leydi Mali to Guinée Conakry la jentiɓe kolliti jonde kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi kala ɗum waɗata ko ñande nogas e ɗiɗi lewru mars ɗum noon APA ɓe kolliti ma wat jonde kaldigal hakkude dawriyankoɓe kame ɓiɓɓe leydi ndi kala ɗum ko gila tan ɓe ndirguiti laamu Alpha Condé gila tan lewru septembre caggal noon de colonel Doumbouya darni jagorde mum jagorɗe kala koɓe nogas e joyo jagorɗo hen jeeɗiɗo ko rewɓe heddi kala ko rewɓe caggal nde ɓe darni catal CNT capanɗe jeetato e goho neɗɗo ne tawe hen ɓen kala ma tawi ɓen noon tagno ɗumen darnede ngal ɗon catal ko ha mbawa yuɓɓinde jonde kaldigal laamu transition no foti date mum oɗo saaha heɓanade ko fade banggue sumgoji mairie ji kam sumgoji sarɗiyankoɓe kame sumgoji gartoɗo hoorejo leydi kono haɗo ala taw ko gassi hen colonel Doumbouya gila tan ari e gardidi leffol laamu leydi Guinée hewɓe poɓɓanimo gamanimo kono ɗo saaha hewɓe puɗɗima ɗurnademo e ufunademo ha tenti ko fade banggue classe politique ko wayno Sellou Dalein Diallo Sidia Touré kame woɗɓe kala ɓe galleji men teta wonande nogas e jeetati lewru majiro hen ndu ko wona ɗum ko noon o holliti haare makko wonde rewde hen ko haɓade ɓen commerçant ji ɓeydoɓe jeygu gam teskede oɗo saaha guura ene seeri no feewi e nder leydi Guinée ɗe gueɗe kala ma jurnite ko ɓuuri yawde to leydi Côte d'Ivoire haɓade pirate haɓade trafic aji kala sifa poɗɗe bonde leɗɗe bonde huuɗo bonko haalisaji ɗi pewani ɗanle ɗe moƴƴani nannude armée ji e nder maaje kaɗɗe ɗe golfe Guinée nden jonde noon waɗi toon to leydi Côte d'Ivoire Abidjan e nder kaggulaɗe mum kaggulaɗe mo koninkoɓe ndiyam tugganma noon ko Angola ha fenma Cap-Vert maɓe mbaɗi hen nden kay kisal nden jonde noon ko hanki ha fenma sappo e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗena banque BCEAO taweteɗo to Abidjan ɓe jeddi ha memi leydi ñande jeenayyi nduɗo hen lewru gam wiyede wonande banque oɗon mo BCEAO waɗi kene wiye dévaluation wonande franc CFA ɓe kolliti ɗum wodani ni hande wodani ni janggo tene kadi kalde ɗum woodi humpata hay goto to Burkina Faso accident musto waɗi toon yimɓe jeego mbasen pittali mumen ken wona capanɗe nayo e joyo neɗɗo gañi oɗon accident musto no fewi to nokku mbiɗeɗo Bondo on kar noon iwno ko tonto Bob Jules ha ganduɗa kene foto wonde yimɓe jeego mbasen pittali mumen wonande Médecins Sans Frontières ɓe kolliti hewɓe hen nawama to cuuɗi Safara e nder commune nokku mbiɗeɗo Sittinga tonne kadi ko pelɓodiral musgal waɗi toon woni jangu musgu waɗi e nokku mbiɗeɗo Soga gon jangu noon waɗi koye ɓen asoɓe kanŋe worɓe joguitiɓe armé jane mabɓe daƴe mabɓe kuure ha bonni mabɓe ha jooɓe mabɓe pittali sappo e nayo neɗɗo wasi hen fittadu muɗum to Libéria jonde sarɗiyankoɓe ɓe CEDEAO toon to Monrovia tawtorede hoorejo leydi ndi jeetati nduɗo hen lewru wonno woni George Weah warti ko fate banggue catal CEDEAO ɗo saaha yiddemo ko nde ɓe dogata koyɗe jaam e kaldigal ha tente ɗen leyɗele ɗo kuddetaji ɓuuri wadde ko wayno Mali Guinée ha fenma to Burkina Faso kadi yowre nde yowa ɗum leydi Mali kame leydi Guinée kalde ɓurata wawde yurnitede ha wona e dialogue kaldigal beele kadi leyɗele ɗe kala ene gonta ɗo wonno nde tawno jeyaka e pine men yowde leydi hono no Mali yowirani to caada dialogue national leydi ndi kala
gila tan fonno wonde ko nogas e jeeɗiɗi lewru février mayde dirtina ha ñalawma janggo alet 13 lewru mars nden joni no waɗata ko toon to du ha leydi Qatar ma tawtore kene fota wonde capanɗe jeetati e nayi wonande pelle taw ko hobelena kamene wonde capannayyi e nayi fedde taw ko tawaɓe e nder leydi ndi ɗum ko caggal haare bonde wannode e nder leydi ndi hitande mande ha Idrissa Déby itino wasen fittanum gila noon ɓi ko lomti lefol laamu yidde mum ko kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi kal nden jonde fuɗɗoto ko ñalawma janggo toon to Qatar to Nigéria combat musɗo baɗɗo hedde keerol hakkude leydi Nigéria kame Niger on combat dañi sababu hakkene foto wonde 19 neɗɗo mbasen fittano mum to nokku biyeteɗo Kenya nokku biyeteɗo Kenya e nokku biyeteɗo Danko ene tawi nder état mo keeɓi waɗɗani keerol hakkude maɓɓe Niger ɓen wasɓe pittali men ngal pellodiral hakkude ɓen worɓe wonnoɓe mottoje bandiji joguitiɓe armeji kene foto wonde 13 soldat wasen fittano mum joyo ko police wasen fittando Algérie Taboun woni Abdelmajid Taboun hoorejo leydi ndi itti jagorɗo transport biyeteɗo Aïssa Bekkaya ittama e golle mum jarowo duuɓi 51 jeyi sababu ko caggal nde hofgoji mbaɗi e nder nokku makko ɓen wullittoɓe mo ɓe ɗum noon siftinde on o hollitino gollal makko gollal ɓurgal fayidinde no fewi ñande 19 lewru ma ndiwo mabɓe won temedere e nder yoga e nokkuji windere kala ngam ɓeydude faggudu leydi Algérie to banggue laade diwoje to Arabie Saoudite blogueur goto kewɗo haalde réseaux sociaux taw kadi ko minita kaɓontoɗo won e gueɗe biyeteɗo Hayifa Badawi jagganoɗo guila hitande ujunaje ɗiɗi 14 taƴona duuɓi 10 e kaso ɗum ko caggal nde o haale l'islam golle ɗe pewani jarowo e duuɓi 38 ñalawma hanke o yalti kaso wiide joom suudu makko biyeteɗo Ansaf Haydara on holliti o yalti kaso caggal nde waɗi ken wona duuɓi 8 e kaso ɗum noon leydi Arabie Saoudite ne haɗa haalde diine l'islam won e gueɗe ɗe ndewani lawola leydi France hoorejo leydi mum Emmanuel Macron holliti leyɗele Afrique kewɗe ma dañ caɗele faggudu ɗo tan e lebbi 12 ha lebbi 18 jeyi sababu o noon ko haare Russie e Ukraine caggal oɗo saaha mo goni eɗen gandi Europe hoore mum yaltini ngaaluji kewɗi no fewi ngam wallidde leyɗele taariɗe mum ha tenti jaɓɓade kene wona million ngaji ɗiɗi e ko fawi bani Adam ɓe kolliti wonande balle kewɗe payanode Afrique kala oɗo saaha ma darto ɗum jeeyi sababu Afrique koko jogori dañde caɗele ko fati e banggue faggudu ha tentiɗen leyɗele joguiɗe hoɓɓe walla doga molto en ɗo kareli goni e nder Afrique haare hakkude Russie kame Ukraine Russie ha hande nana jokki bomboji mum missilaji e kuure mum faade e nder leydi Ukraine ha ganduɗa hande o ken wona million ngaji ɗiɗi eko fayi bani adama finannoɓe nder leydi ndi kala dogi payi toon to leyɗele Europe ha tenti toon to Pologne ko wona ɗum ko noon wuro Kiev o saaha demal mum ko hen tigui armée Russie hande ɓeydi sembe mum ngam yidde nadde ngoɗon wuro musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malayki jaam yo jaam Allah hiiran en